Omo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 Waylo waylo Jamaan waylo waylo Jamaan waylo waylo Jamaan waylo waylo Jamaan Jamaanu wayli Jamaan waylo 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 Jamaanu armbaylo de jaadene Jamaan waylo waylo Jamaan Fatima. Yule ni yote hadi hadi. Hamile. Apa dami? Kau puluh. Na jalan ni kau kepu. Na ni kan. Kebra ya hala. Ya fadal ni fadal ni hala ni go. Kau justo le yum bismu. Asa tu kau ni problema aja. Ati ni kasam. Fatima joni ko welma fof onnutoɗa tubaji ɓuuri bon rek a wattima robaji ɓuuri bon joni an onnoto ko ɓuuri kam musde noon minuit leltotoɗa ga walla 1 heure du matin final 2 heures ani kadi haɗa hay goto anda ɗo yahata te fo hani goto raison mi nani noon ka jiɗɗo jaam faade ansa anane wawi wallahi gara kala waɗɗa ɗum ɗon Fatima ɗum wonma jikki mi annduɗa wonama noon kon tafa jikkuma jogiɗa ko joni hay ndiga moƴƴani hen An ko woni gillana joni mbiɗen heeɗo ma aɗa haala rek haɗa yeemi ɗemgal kewgal ko woni ko wonduma hen an min e Assane hakkude men fuɗɗotode ka tawa a tawa ko wona renkonjini ka miniraɗo ha place ma a nani de ɗemgal kewgal ngal noon mi wahama e sa yi ɗo fonto kam fiima ɗo joni joni te nene haalata hende haalni muɗum noon goɗɗo kadi suusa haalde parce que ka miñam heew ɗako gono min wonani ɗo sa woni mawriraɗo a waɗani gonga a waɗani lawol ko min haalantama gonga saabu an anda gonga han kanen an Assane joni sunu ɗum sax min goɗɗo ɗo mbiɗa heɗo mama Fatima o jakki o Fatima joni omo dañi fit somo haala omo woda ragaju Assane perti Assane accama
Ya min habbi kam juste min no ma haalande haala Fatima sabu joni no wadi changer trop timi sikko tawi do ko anda woni sehil makko ada wawi mo haalande gongo sabu joni Fatima ko minuit o leltoto e galle midi o finata o wadani hay ndigo ko anduda no wodi importance te o mo changer te min mi susa mo haalande gongo sabu simi haali o wi kam ka cuglel ka miñam tawi min non ko mi cuglel an ka sehil makko mi sikki aɗa wawi mo haalande gongo mi yiɗno ya waɗanam mo conseil mimi yomi haalanma ha cikkuɗa Fatima ne waɗa ɗum ha mata ko mi yaltata ko ɗum taki mimi tinane makko ɗum Fatima de ko noon o way joni mi watta hay probléme goto Fatima kam mbiɗen somi haalni maw nananam inchallah ɗum hay probléme goto watta mami haalde makko kono mi acci e jungo ma ok ala probléme joni an ko sa haaldi makko ko woni rek nodda kam téléphone ala caɗele allez merci beaucoup ok ciao Allahu akbar kala binoɗo man wuur ɗum ɗo kala binoɗo kam man wuurɗe caɗele min ceerno modi mi jaɓata ɗum sa ƴeewi lebbi ɗiɗi caggal walla lebbi tati caggal mbaɗa hewanno kalis mbaɗa wawi fendude panuji 5 ha panuji 7 mi yeeya ɗum toute la journée mbaɗa heɓira kalis no weliri kam wawi joni ƴeew sam ummima luuma hoto kadiare mbaɗan luuma ndendori mumo luuma ndendori mbaɗan luuma dunde mbaɗa yaha ɗo ha luuma bonji mi rondo saguji ha feeram bona ala komi dañat toon sona temed tati ƴeew hande ko duñmi ɗo koye bourgetaji ala ko dañmi sona temed tati aduna de ndege aduna no wahlo hay goto fawani kam ɗum noon min fayi ɗum hooram de guila mbaɗa daña kalis ala ko miijum sona ondujam ɗi mbaɗa rokkira ujunaji nogas tan sababude ondo ujunaji nogas sababude ondo kala mo oppan ɗum fo jaha lakare ramata yeehi lawol makko natti min joni min natti jogade haydara way Allah no moƴƴi inchallah allo Baba ya ça va mbaɗɗa to gonɗa aɗen dow walla les les gonɗa eyyi mboɗo mi arati ok Salut, ça va? Ça va? Mbara atampane laoulé. Non, non, du tout. Bismillah. Ça va? Ça va bien? Ça va? Mbara atampane laoulé. Non, du tout. Mais donc, quand c'est pas loin. Pourtant, tu es non mais arta joni. Allez, mais tu peux me le Sinon, ça va? Ça va, ça se passe bien. Alsan heɓani Fatima non heɓani ɗum to ma taw ko réseau non en sono o ƴettani mi andi ko ɓuuri otoji o nanata soniri o mi change ma film o non mi sohlani film
gilnaade ha joni aɗa wiya autoji réseau iwi jeeri hucci waalo nangam e sangam woto wiya aɗa waɗa défendre ko mawni mbeɗa andi mais an hoore maɗa mi anda to yeehi an hoore maɗa ko andu to yeehi kono a jaɓani kam haalande aɗa wiyami téléphone ma walla mi yiya heeɓi a heeɓani aɗa andi kemi heeɓani so heeɓinoma tawno wiyamo mi heeɓima holko yahanto guila presque 18 heures mbiɗen ɗo hen joni 20 heures yoni ha joni o arani te o meeɗa wadde ko wayni donc min andi ko réseau rek walla auto ji woni oto haalnoma haala réseau to haalnoma haala auto ji mi haalni ɗum ha fayi mi noddi hen mi tampimi ɗon ki muñumi ara sohli seeɗa haalis ni wasini haalano haalis holno foti faymo an même e nder semaine oɗo jeteton e 40 millions andi baba andi ko ɗum noon a totti kam 40 millions eyyi eɗen jogui business uji gasata affaire terrain ji nen ɗo a yii affaire men Dubai o ko hen mbanmi ɗum ko ɗum taki aɗa andi Sénégal affaire uji tiiɗi ok écoute moi haalis wona ko fijirte te business kala business mbaɗa koko foti wadde rentable ok non non attends joni ari ɗum mattena je vais te donner 20 millions mais ya andu to nanata 20 millions o ala problème min aɗan ɗo min aɗa andi kala ko tuttuɗa kam mi waɗi investi enen eɗen jogui baɗɗum ɗo affaire uji kewɗi gasata a faami ko ɗon tan yaa de toute façon ɓe mi nani ko kalɗa ko ala problème kono ka sehilam noon accimo ñaggal non écoute parce que sa yeehi tawɗa kam ɗo wonko miijotomi ñande nde garmi galle mais won cukka debbo goto mo tawni toon cukka debbo pullo jontaɗo mo ganduɗa sa wi jak mbiya ko abouji ko a wiyata pullo nani mariama ko mariama ala ko sehil mariama ko sehil mariama o de cukka debbo jontaɗo o machallah jolɗo mbaadi pullo aɗa andi ko ɓuuri hawde min sans façon kilan nden ha joni so mubɓi tan ayago makko ndiyam yo ɗum ɗon wona probléme ay sukaɓe kala ko mbimi ko ɗum ɓe waɗata kala to nawmi toon ɓe jahata ɗo jamanu mo gonɗen ɗo a yiyano min toto saabi comci min ñaminta min waɗa tan goni fof kala ko mbimi ɓe mbaɗat ɗum wona probléme ɗum ko probléme aussi déjà réglé changement film o non mi sohlani film mi sohlani tene sa nder wawi ñifde ɗum ni min gonmi ko yaadini so ari o arani mi yeehi yawno ala joni o ara mi wondaki ɗum mi sabbima ɗo 3 heures temps o arani mi yeehi lawol ay paɗimi ɓorma mi yeehi ala amadou moussa ɓonno paɗe ma ɗe mi haalanma gueɗel gotel wona cukalel ngel pijirtumi oy par ce que mbaadi pulagu nanema aɗa andi oɗo aduna mo gonɗen ɓiɓɓo pullo farnoto pulagu te oɗo debbo anda taw nandata koye fulɓe koldaɓe ko ɗum o nanda ko jonta sukaɓe ɗi ɗon ɗon kam kam machallah min machallah mi acci fof e juuɗe ma ko ɓoytirma mbiɗa anduma aɗa yiɗi ko moƴƴi mbiɗa anduma ka sehilam eɗen gandidiri ɗum donc il faut que mbaɗa commande ko e jarɗa pas si yo waɗnam tomato jam ko yo waɗnam butel ɗon ok d' accord mbiɗa andi a hettima pari way way min way mi hettima eyyi foti min mi ƴaha mi waɗoya commande hirande mi addoro ko jarmi d' accord wona ok ɗum de gara asan alhamdoulillahi rabbil alamin noddago Allah ɓuuri yawde go neɗɗo mo ɓiɗa miijo joni joni hol foto Allah hollotami hami holluma ko jiimi ko woni ayi ko jiimi ko an holko jiyami ko jiiɗa anda ko ngumen ɓoy ma nana e restaurant oɗon wonde presque Mamadou Doumbouya o ko piiɗomo kuudetade a tinani ko holon boyma o kalata nawi koɗɗo ɗo o bonan ñammina ɗum ɗa henne kebab amono ñammi